وقال صلى الله عليه وسلم أنا خير البرية وأنا رحمة إلى العالم وخامسا رابعا هو ختام النبوة والرسالة وخير الأولين من الرسل عليهم الصلاة والسلام وخامسا أمته نحن خير الأمم على الإطلاق وكتابه القرآن مجمع الكتب السماوية أيها المسلمون ماذا علينا كمسلمين تجاهه صلى الله عليه وسلم علينا تجاهه صلى الله عليه وسلم أمور عدة لكن نختصر بأهمها وهي ستة أولا استجابة لدعوته صلى الله عليه وسلم إيمانا وإخلاصا ثانيا طاعته فيما أمر وترك ما عنه نهى وزجر ثالثا تصديقه على من سواه أي تصديقه فيما أخبر خامسا اتباعه الذي يدل على صدق المحبة وسادسا إحياء دينه صلى الله عليه وسلم أي سنته المطهرة أيها المسلمون من المهم على كل مسلم أن يعرفه فيه صلى الله عليه وسلم أنه ولد بمكة المكرمة يتيم الوالد في مثل شهرنا هذا ذكر ابن عبد العز الحنفي في أرجوزته ما نصه مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره ووافق العشرين من نيسانا وقبله حين أبيه هانا وفي البيت السادس عشر قال وولده منا خلا إبراهيم فالأول القاسم هذا التكريم وزينب رقية وفاطمة وأم كلثوم لهن خاتمة والطاهر الطيب عبد الله وقيل كل اسم لفرد زاهي ولكل في حياته ذاق الهمم وبعد وفاته بنصف وبعده فاطمة بنصف عام وفي البيت الأربعين قال وبعد وفي البيت الثاني والعشرين وبعد عام أربعين أرسل في يوم الاثنين يقينا فانقلا في رمضان أو ربيع الأول وسورة تقرا أول المنزل وأخيرا قال ويوم الاثنين قضى يقينا إذا أكمل الثلاث والستين والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة أن تحقيقي يا بيلا امبارك نوري ان الله سبحانه وتعالى واتو ان جولبه ان يتي مكانكو الله يتورن دو حندي كانكو اندين دو كارامبول اندين دو ويندير غول كارامبول بمعنى كانكو اوكو دو بني آدم اكو ويته كون بيندول سابو في الله غول ميدن كو واتو نو دو بي تيمت دي دو بي غلوجي والا دو بي چاپان دي دون كو كارامبول غولوني كو غولاني ان دون علم الإنسان بالقلم الله تبارك وتعالى نجاكو مؤجري ميدن إن بيب آدم أندن غول إن هوندن إن أندانو بخلاف الحيوانات كل دن كان ينكو دي أندا ودي أندا أما إن بيب آدم إنو ونا إن أندا هوندي يندقو أندن دي وني خلق الإنسان من علق إكاويدون علم الإنسان ما لم يعلم kanko Allahu tabaaraku ta'ala o andini en golle karamo goldu woni gandal tarika gandal sira ko wiyete kon histoire e biography o subike o do annabajo annabi meden Muhammad o nulimo faade e dendangal moftaluji din o yamiri dendangal bibbe adama ben yo notomo jabanamo gumdinamo doftomo yutira bawo makko yo Allahu julu e makko hisinamo fanni kenum bimbino wifa fannino weta hira yo julde alla e kisi e makko woni e do godo annabajo yo Allahu tabaarak wa ta'ala eedu jam e kisi e do yimbe bele bo makko e sahabaabe makko ben hakkunde ben firunobe makka seni madina walliti dina kan e ben tawanobe madina tambiti werni dina kan jiyaabe alla julbe teddube
be annintini en ko en jogito diina men kan ko dum si feewe ko en jogito diina men kan ko janni en kon tamassaku bi ta'alimi dinikum tahtadu se jogiti ke ko diina kan janni en kon bi mana en gollitiri en feewai kono se ngati ko diina kan janni kon en wona nyembobe en nyembay joni ko moya si en nyembi ko moya kon en onyoto si en onyi ke tun en majjay si en majji tun hara en bonirama yalla dando en annabi jo sallallahu alaihi wasallam e maki wa kullu dalalatin eden andi ko finna kala ko yete majjere kon nabay bani adama yite sabu onyi ne mugay allah tabaaraku wa ta'ala bawo be gayni don be maki ye reno e ko wiyete ko belede jokkugol hawan nafs reno den e wowlugol ko welata en kon wowlen ko welata alla kon reno den e huugol ko welata en kon huwen ko welata alla kon reno den e nyaawugol ko nyaaweten ko faala de nyaawude kon nyaawiren ko alla tabaaraku ta'ala faala kon bi mana jonniten hore meden allah subhanahu wa ta'ala en fu e meden o fu e makko ko woni udkhulu fi silmi kafatan hara en jokkirari diina kan ko wiyete kon belede ko welata en kon e makka jetten ko welari en kon e makka wallini si en wadi dun tun e majjay si en majji hara en hayri yalla dambe jiyabe allah julbe teddube be annitini en do tobbe tati wonde andugol meden allah joma meden e refti andira diina men kan dalil eggado di mana dalilaji din ka bindi e andugol o do annabajo mo allah nuli e meden muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abado fote ngandude dum ko fiyake waddi do di mana ko obligation e hore meden andugol allah andugol islamo andiramo bil adillati naqliya andira islamu dalil bindi bi mana nay ngandir islamu hottagol wonay ngandir islamu nyembingol kalamo yude se nyembini kalamo yude en hawra joni e majjudo se hawre e majjudo majjinay ko wadi ka islam ko ya jokkir islamu ko qur'ana on e sunna on addi kon bi mana ko janna kon ka defte sharia ka defte islam mana bani adam nayo jokke e meden enen goto jokketake jokkete do ko goto pet ko annabi jo sallallahu alaihi wasallam ko ngalla tabaaraku ta'ala wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana lata niki on enela do allah on nyintinirgal mum burgal mo jude gal ahsan e de gandi dun ko mufadala no ko buran ko buri modjude kon e nyintinan modo gal ko wonani on ko enela do allah on sallallahu alaihi wasallam ko dusi allah wi en ittabi'uhu jokkemo amma karamo ko be benka diina wondo wowondo e karamo ko be benka islam ko yo jangane ko yo jangire ko yo faaminire wona o jokketedo ma min alimin yuttaba'u fil islam gando ala jokketedo ka islam seki hande julbe ben ko jarri bora mo beno darude ustazujo e cernojo e karamo ko jo welo dungo o jetta haqqillaaji makko dingo tumba ka jifa on do o accida on ɗon e contrôle on way tun joni wa natuɗo e systéme ordinateur hande kadi ko cerveau central on woni gérude mo bani adama si gérima haqqil kin si bani adama kolmima haqqil kin ko yo allah dandu o oñade so o oñike a oñata karamo kojo hay goto alaka islam jogiɗo ko wiyete isma renede ga e faljugol ko ɗum waɗi karamo koɓe ɓen koyeɓe jangane yani laysa humu dalil laysu biddalil innama yustadallu ay bimastadallu bihi min al adillati sahiha ɓe wi karamo koɓe ɓen ɓe dallinortake koyo dallinore kon ko ɓe jonni en dalilaji selluɗi ɗin immorde deftere allah nden e sunnanelaɗo sallallahu alayhi wa sallam diina kan ko qala llahu wa qala rasulu ko allah daali nelaɗo maki kitaban wa sunnatan fama adahuma fa fihi nazar almami malik yo allah yurme mo ɓe maki wonde menen karamo koɓe ɓen kamɓe cernoɓe ɓen kullun minna qawluhu yuqbal wa yuraddu illa sahiba hada alqabri fa ashara ila rawdati almustafa sallallahu alayhi wa sallam
nyande goy be yewta ide ngeli Imam Malik o kambe woni Imam Dar al-Hijra Imam Shafi'i no yewti kongudi fi Malik mo fuddi ke villa goldi o egga e ko wonno wulde ko hakke ko di yodi ko di yeddi o maaki no jeya e majji o maaki idha dhukira al-ulama'u fa Malik an-najm sikalama ko be benno jantede ka dina al-mami Malik woni jaawire ni ha o maaki jes goddo jaabade landal Madina wa Malikun fihi yasriba goddo sustaaji jaabade landal al-mami Malik ne be saare ni benno janginkinaaki de ben kadi jangin jangiraari mone goddo sabu joni ko wigol min kadi mi jangay mi itta mone mi jangay mi yotto mi jangay mi darto wa rawna la rasulullah bi maki man talaba al-ilma li yujadila bihi sufaha wa li yumari bihi al-ulama alzamahu Allah nizaban lizaman minan nar nalado be jambe kisione mudum maki kala dabbido gandal fi ko jasinira yimbe ben itta bote e mabbe e fi ko dartoro karamo ko be ben Allah tabaaraku ta'ala kolmbay mo kolombo walite jangirtaake kontro goddo jangirtaake fi yo ando an kadi dadon bayi da ronki kongol fi ya hebu kongol ko neddo jangirta ko fi di do usuluji tati fi yo ando Allah o anda dina kan o anda nelado ma'rifatul abdi rabbahu wa ma'rifatul abdi nabiyahu wa ma'rifatul abdi li dinihi bil adilla ko yonti ki jangir fi yo ando Allah fi yo andir dina kan dalil e fi yo andir o nelado nulado e makko wadira lillahi wa fillahi jangira fi Allah wana fi mojjube arambe no wiayno be wiya kunna nata'allamu al-ilma li ghayri Allahi fa aba al-ilmu an yakuna illa lillah mojjube arambe wi min jangira en wana nafi Allah min jangiri few kono gandangal salo kangal sinangal wattay men fi Allah bi maana be imoto no jangirgol gandal hada nafi Allah kono gandangal jabata dum gal yilta be ha be arabe jokkirangal fi makko kanko Allah a ko wete gandal sharia ko ko fewti ma Allah wona ko fewti ma yimbe be jogagol pata e bedi e luppagol yimbe ka Islam e nyaawugol nada mo fala yaltina mo fala haro e hore yimbe ben dun jangirtaake jangirtaake fi dum immagol kadi kala ko goddo woli angida mari contestation kala ko goddo woli ko dun jangiranda ko fi ya wonu yeddo wo yimbe yeddo dirteedo fenno wo yimbe jaasino wo yimbe a jangiite dum wade taake yonti gi jangir fi yo wonu dewo Allah wato jangir fi yo wonu yawotodo rewobe Allah be ko dun nomburi mojjude gandangal sinado gal nafata jom maggal be wi wonde e ngandi andugol Allah anda nelado anda dina kan no waddi e yo julbe jonno ko hombo woni Allah Allah si wiyama Allah no hato jini definition hunaka ta'rifat idda kulluha tadullu ila ma'nan wahid definition ji buino wodi fi ko wiyete Allah ko hombo woni Allah kono di foko hunde wotere di tindini wonde Allah ko o tagudo en jomirado meden handudo e dewe meden on ko woni maana la ilaha illallah la ma'budu bihaqqin illa Allah rewete do handudo e rewede ta si rewama no haani si rewaka haana ko Allah hadha huwa Allah almustahiqu li ibadati al-ibad dewe men den fu ko kanko Allah tabaaraku ta'ala haana wada nede la sharika lahu fiha wana yo hebu immo wana yo hebu kafidaado e dewe men den o do wiyete Allah amma dina men kan wo dina islamu ko wiyete islam ko ka dina ka Allah subi yo rewire e refti o subani en kan o yarlani en kan yo ka wonu dina ko rewire mo kanko Allah zame des choses pi di di hipondi Allah woni jonde wangal islamu woni ko Allah rewirte ko Allah subani en ko yi rewire mo kanko Allah o wi inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu kala dabbudo goddungo ko woni dina ko wona islam o jabantaake cela veut dire en andi Allah ko jonde wangal en andi dina kanko ko Allah rewirte ko jon non il faut en mettre bay ngandi Allah ko rewete do dina kanko ko Allah rewirte ko ka dina do Allah subani e rewirmo ko sabu ka dina o tagiri ko ka woni dinu tauhid
ko yinete kon la foi monothéiste, monothéisme ko yete tawhid ko gotin baku e wajjin dingol Allah ko dina Islam kan pet jogi dum. Unzuru ila al-adyan al-ukhra, ndare dina jidia ko yoton kon c'est le père, le fils et le saint esprit tato rewetebe. So ndare dina ji go annabajo no wiya ko Allah ko biddo Allah, al-yahuda be wi Uzairu ko biddo Allah, be ari be longini yani al-yahuda be wi dum be longini annasaran ko be wi gol Isa ko Allah, Isa ko biddo Allah, c'est un partenaire de Dieu ko yete kon an divinité be wi ko kafidu do e Allah ko wiyete Allah kanko kanko al-masihu Isa ibn Maryam Allah wi o yebe woniri heferabe sabudum la kad kafara alladhina qalu be wiyambe dum Isa, ils sont devenus des mécréants purs be woni heferabe sabu be kafidi Allah enela do makko annabajo makko. E pourtant annabi Isa ko wiunobe ko ana Abdullah atani al-kitab waja'alani nabiyyan, je suis qu'un serviteur d'Allah et il m'a apporté cet livre sain envers vous. Mi wonari sina mi jiyado Allah mo Allah nule modo cede mun e hino deftere den al injil ko wiyete kon evangile bible ko dungo jonnimo ko hollira wonde ko nelado Allah on ko gongintedo gomdintedo wona o rewetedo ko jokketedo fi yo Allah rewe o tindinana Allah rewite. Idan kadina Islam ko e ngandu wonde dina men kanko dina tawhid Allah kafidatake e makka ko dun so wi kala gollan do lan gollal kanko Allah o kafidi lan e goddum taraktuhu wa shirkahu mi akidi mo ko kafidi kala ko mum. Amma annabi jo meden on ko rabbi di kon ko hombo woni mo ko Muhammadu o makete ben makko ko Abdullah makete on don ko gedal Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ko gedal Hashim ko do ne lado dambini ke dambi tande le hire be innabi ar-rasulul hashimi ar-rasul al-hashimi ko e odo mamirawo mabbe on non ko gedal Abdul Manaf, Abdul Manaf ko gedal Usayyu, Usayyu ko gedal Kilab, Kilab ko gedal Murra, Murra odo ko gedal Kab, Kab ko gedal Malik, Malik odo ko gedal Fahra yani Ghalib kanko Malik ko ko gedal nam kanko Malik odo ko gedal An-Nadir, Nadir odo ko o wiyete al-Qura al-Qura al-Qurashi chuudi makkan ko be ben arabe be makka di fo e maji be fotti o do mamirawo ko dum wi be quraishi yankobe li ila fi quraishin ila fihim quraish kambe makkan ko ben chuudi mabbe di fo no fotti o mawdo ko wiyete quraishu enenga mawbe me yidi ko nela do dambiti e mun ko haabe jibini bobo beni mo quraishi ha quraishi teddingol yidugol tum fi yo mamirawo nelaado on sallallahu alaihi wasallam yo fi makko wuritu hakkunde o do mamirawo yeteedo quraish e annabi ibrahima nelaado no mari do mamirabe jeddo njega bom ko adnan, adnan ko gedal ismailu, ismailu e annabi ishaqa alayhi wassalatu wassalam bedo ko gedal be annabi ibrahim izano yi ha honto dambe nelaado de ngi ka direct e annabi ibrahim imamul muwahhidin mo al yahuda be wi uno on madina ko mama soro mabbe ko annabajo mabbe ko nelaado mabbe Allah wi on fenay ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima walam yakun minal mushrikin ibrahima wonari al yahudajo inna jamais été juif ibrahima wonari an nasaran kojo inna jamais été chrétien ibrahima ko wonno ko juldo en musulman fidèle ko juldo wonno o wonano ko jeyado e shirkanobe Allah ben kanko Ibrahim Allah labbini mo edum al yahud no andira yawagol nelabe annababe sifo be sifaji kanudi be wi ko ene yo julbe dun do e gandi ko dambe nelado denni eden hani andude bural mabbe gal kadi ko hombo woni o do nelado aranun dum ko o do woni burdo mojjude tagu Allah mum fop go didabunnu ko o do woni nelado bajjo nulado e dendangal tagge fongo ma min rasulin ursila ila al-alam kulli ongala siwa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alane lado e annabajo nulado e dendangal tagungu sina o teddungal mere ette ngurana jangi ndare ko chorteji burdi yewtude din fi nelabe annababe ko suratul araf suratu hudin
suratu Yunus, suratu al-anbiya, edi hakunde kafi e Yusuf. Allah no hewi yoddi fi annaba be ngemaji. So nyeti di chorteji do fu wondari ha e suratu an-naziati. Allah yetoto en nelado be ko yimbe hombe onula. Suratu al-araf e suratu Hudin, Allah tabaaraku ta'ala wi wa nuhan ila qaumihi. Nous avons destiné nous envers sa nation, sa famille. Nous konula ko faade yimbe makko be. Shu'aib Allah wi wa ila madyana akhahum Shu'aiban. Men nuli e Madian sitdo mabbe on Shu'aib. Adin ko be Allah wi wa ila Hudin akhahum Ad wa ila Adin akhahum Hudan. Men nuli Adin ko be sitdo mabbe on Hud. Be do Samudan ko be yimbe hijribe. Allah wi wa ila Samuda akhahum Salihan. Ko wiete ka Bible le prophète Isaïe. Yani Salihu c'est le prophète Isaïe. Allah nuli mo faade yimbe makko be on ko arabujo mo saudi enjo ka wodda makka al mukarrama hijra. Allah tabaaraku ta'ala nuli be do fo nuli César Yusuf Ilyas be do fo so jangi fi mabbe ka defte ko ila gawmin ko faade yimbe makko be Musa Allah wi en idhhab ila fir'aun alayzi am ver fir'aun. Musa ko nula ko fir'aun yimbe mum. Annabi Isa ko nula ko banu Israil au brebis perdu de la maison d'Israël. Allah wi wa rasulan ila bani Israil. Ennam wa destiné envers la maison d'Israël. Annabi Isa amma Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Am Muhammad men nulari masi ona ko ayume de wona de toute l'humanité. A tout l'univers, a tout l'univers. E aduna fop onula. Kanko ne lado sallallahu alayhi wa sallam no jeya e dalil. Pural makko tobere joabere nden tobere ni tamere nden o maki hadise selludo ya ayyuhanna so e kono yo yimbe ana rahmatun muhdatun min ko mi yurmende Allah de nelda do min ko mi yurmende Allah ko mi neldaari Allah e modon ko mi yurmende immorde Allah de Allah neldi e modon onon bani adam ayyuhannas nelado medari makude ya gaumi ko ayyuhannas be makaino so ndari hadise jardeede de fop bala li qawmi hi de fop ko de lude nelado ko makaino ko ya ayyuhannas o vu l'humanité ko e dendangal tagge fo ngumuni ko nula kanko annabi jo sallallahu alaihi wasallam kanko jogi odo medaille ko du wadi odo mo yutirari bawo odo o fuyi mo alla jokkini odo yo yettu alla o jarna alla de alla mo ike makko hayso hebari ko ittira koje ko wadi sahaba be wiyeno nahnu fi sa'adatin law alimaha abna'ul muluki laqataluna bisuyuf si bibbe lambe be no anduno neema islam on no fotota be jetteno armuji dimbe arabe habida men fi yo be jabtu islam on e jude mede o do ne laado sallam do jay ko timmini bural makko enen de mofte makko do buri teddude kala mofte kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas nde deftere de wardi alqur'ana ko nde do woni maitre de ndanga livre ji din kala ko ete deftere tellide iwri ka asama ko alqur'ana woni condensation majje on ko do woni musaddiqan lima bayna yadayhi deftere de fono tumodi de der alqur'an dun do fono tindini bural makko ko sakiti kon musibbe julbe teddube en andi e mo jogi ngal do bural o do ne laado sallallahu alaihi wasallam ko hundu waddi en e bangge makko dun e yewtino dun e khutba go e nyomite tun fejjen aranun dun ko en noto noddago makko ngo dida bun dun kan nota ko noddago makko ko do hara hiden holi hiden labbinani Allah dida bun dun hino waddi en e bango o do ne laado doftagol yamiroje makko den dofto pottito ko hadi en kon e mudum no jeya e ko duwa den o do e tobbe jeego gongi ngolmo e der khabaruji di o humpiti din no jeya e ko totteten hakke ne laado sallam e do meden jokkugol mo ka dina hara lundaki mo sabu ko jokkugol mo ngol woni dalil yidugol mo ngol yidugol ne laado ngol tigi tigi yafo don wona e damal sabotage do gandi fewdo do ko yewtere mawludu nem fewndi hakkunde noddobe fi mum e hakkunde hadobe rentina e mudum wona to min woni yarde few min ko e deto bere do mi fala e ngartide o do ne laado sallallahu alaihi wasallam haqiqa yidugol mo ngol ko gumdingol mo iwtira bawo makko kadina ko dum do woni hattirde dalil cede e yidimo
sabu Allah tabaraka taala wi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni sido yidi Allah jokkela yuhibbukumullah ko duji din tawgalla yimo wo yimino wi innal muhibba liman yuhibbu muti'u yidu do wonande mo yidi on ko doftoto do jokka innal muti'a tabi'un kala yidu do kadi kala dofti do jokkay dalili de yidi ne laado sallallahu alaihi wasallam on tigi tigi jom mantugol be gol sifo be gol hittina fi mabbe on fo no tumbi e der hondum tobbere iwtirgol gol baaw mabbe ittiba'uhu fi din sen jokki be kadina harayi en holli wonde hibe wela en sabu en gomdini en holike ko be addi ko e tobbere de ya ko wurnitugol diina mabbe kan darano islamu wotabe yangano islamu be tampana islamu duubi no gay etati chadele hege tampeji fi sarra'i wad darra sattendeji bittendeji aybe islam be rewaye hore mabbe be yiltobe faato konko be yangani don maaya fewdo meden si islam boni fewdo meden mari probleme mon nado sabu enen e mawbe min ben taw jibin be meede mari ko nyaawi enen e onelaado Allah e meede mo wiide ngen gomdini hede mari nyaawore kon arandi haray yalla tabaaraku ta'ala arsi ben be wi wonde nelaado ko jibina ko makkatal mukarrama en jangi dun nan en kaji ko be faati ko madinatul munawwara ko be faatori ko duubi chapande jeego e tati ko be woni annabi hibe timmini tun duubi chapande nay mabbe sengole chapande nay on fu taynaabe nelaado naabe annabaajo ko woni tun hari ko be aade mojjo mo yimbe makka ben tigi seedi tani nundal e peewal e mojjuki ha be jammimo al aminu holaado seke probleme on hakkunde heferaabe makka be gontuman e nelaado wona fi kanko nelaado ko fi ko waddi ko kanko kan hibe yidunoomo hibe holinoomo hibe teddinoomo hibe andi ko sharifun ibnu sharifin ko tedduɗo bi tedduɗo koho e kohoɓe makka taniraawo abdul muttalib ɗum ɓe sikkitaaki kono ɓay waddi tawhid on ibadatu rabbil ibad on yo joomiraaɗo yimɓe ɓen turrewe ha ko ɗon ɓe wiuno a ja'ala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab eppa muhammadu waddani en ko ngalɗini hawni wiigo reweteɗi fo yo wonu reweteɗo goto ko ɗo probléme on pani kon ko ɗo fuɗɗino ngaygu e tampere e tilfere si iwtiri ɓawo nelaɗo alah saah sallam ko saabu ka ɗo diina diinu tawhid ben maɓɓe ko abdoullahi makete no yilɗe noon yumma maɓɓe ko aminatu bintu wahab kamɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam koɓe waɗira annabajo ko iqra aya jaɗiɗi jippade ɗen koɓe toɓɓira nulaɗo ko wiyede ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal muddassir fa anzir koɓe fuɗɗori mission maɓɓe on ko aya jippino ɗon e dow maɓɓe wa anzir ashirataka al aqrabin fuɗɗoro nder suudu ndun noon joni ko noon ɓe wuuriri ɓe wuuri makka e nder duuɓi nogay tati ɗin duuɓi sappo e goo ɓe feri ɓe seeni madina ɓe wuuri ɗon duuɓi sappo e ɗiɗi ka duuɓol sappo e goaɓol ɓe seeni lannode maggol ɓe udditi makka ɓe artiri dina kam makka ɓe yaltini sanamuji temeɗɗe tati e capanɗe jeego sanamuru ka nder suudu kaaba 360 idol ɓe soppi ɗum fo ɓe yaltini ɓe laɓɓini suudu kaaba ndun ɓe makki ɓe maaki iblisa taƴi ke rewitede makka ɗo hani tagge dina bonata makka ha ñande allah taggi leydi on tuman ɓe wasiyi noon mofte ɗe ɓe maaki kono hey leƴƴi aroyeyi ka sakkitorde ɗi murta ɗi yalta e dina ɗi hootana rewgol lesaaɗi dargal darota ko han ɗum waɗa o yihande sukaɓe fulɓe wontirɓe occident fuɗɗike noddude e faade e ko wiyete sanamu yaagal ko wiyete athéisme kon eɓe noddude faade ɗum ko maako nelaɗo joli e maɓɓe wonde dargal darota ko ha ko leƴƴi buyi fuɗɗo murtirde goto goto hoota e dewal sanamu yo allah dandu en noon enen dandana en haray oɗo nelaɗo o wuuri madina ha o faati inchallah en rabɓinirto ɗo aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum inahu huwal ghafurur rahim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين وبعد أيها المسلمون الكرام فالأمر كما قلنا في ختام الخطبة الأولى
فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم انتقل إلى الرفيق الأعلى في دوحة يوم الاثنين في يوم الثاني عشر من شهر ربيع الأول بتوقيتنا حاليا في تمام الساعة السادسة أو السابعة صباحا ربي ليبوت كنيوغي دوكم النبي صلى الله عليه وسلم بورو نو مكة دوبي سابويغو بوري ديانا باقي جولدن نكو فارلاه بمكة فيرونغونكو نوداكو الله يامي بفيرونغول بمكة بهادي بفيرني صحابة ببندونغاري أفريقيا النيتشوبي كويتنو حبشة دون odo lando annajashi yu o wernide tawi no je ay hore delegation mo be imminno gedal bappa mabbe on Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu kanko wonno porte-parole julbe Quraishi anko ben imminoyi delegation ko yaha tortobe artirabe fi yo be arbe warebe fu e mabbe teleren chapande je do yimbe be wadi porte-parole mabbe on Amr ibn al-As nelado humpiti dum be tori Allah Makka Allah neldu Islam Umar ma Amr Allah tabaraka taala di be di dokala Umar Silmi Amru no Ethiopia na Afrika bay onani khabaru mo wi awa elam men gum boni Makka bay tungu Umar naati dina mo memi juldo Umar regi laybo ontuman lando on najashi yu radi be Ethiopia be wi Afrika kono taybe hebi temede African noir silmu be naati Islam be arde dum no fu Makka tal mukarrama ko du wadi bawo najashi yu fatike nelado wonno Makka Madina be juli fure makko ko wete salatul ghaib hari on don ko prete joko reverend jo molana do hore jo chochirnum Ethiopia ontuman be wuri don hankam be tigi be yabira feru gongol be feri be seni Madinatul Munawwara be wuri Madina ko hewtugol mabbe non Madina kambe de lado be fofi fofango bugugo sabu be hewtu Madina be laami sara nabiyan wa malikan قائدا للجيش حاكما في المحكم كباوني لا هيوتي مكه بي هبي جولري لام مدينه بي وني لاندو بي وني زيز بي وني شيف ديتا ماجور ارميري اونتو ما نوبي واتي جونو دي كوماند هاري مكه كوي بي سودو بي ريوان الله تبارك وتعالى باو بي هبي لام غوم بي هبي كونغونغول بي وني شيفوم بي واتي نون جونو دي اورد الله واتي ويدي نون جوني هوري كايتاري ليمبري كور كفارلا باو دون الله ويسي أمي ماما يوتي بايدو ماري دولي كو يوتر وزينا للذين يقاتلون بأنهم قد ظلموا جوني سي بياني امو دفاندفو انتو ما جيهاد جدين ودي كنون نون نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وولي لدون ها كابي تيم من تدو بيشاپان دي جيكو يتاتي دو بول مقبه دون ندولو نون تيم مي دو بيشاپان دو بي نوغاي يتاتي انتو ما بفاتي فاتا قول او دون نلا رسول الله عليه وسلم ونن مفتد épreuve molanado jarrabu ye molanado sattede molanado ha hande ko din gondi won den jour jourde mere sabu baybe fatike désordre waduno ko doli arabu go wi hande kadi menen men gittata zakka wori menen men yalti e dina commandant o mayi ko men jokkuno ben do be murti jange tarikhaji din tum fi harbul murtaddin wi no be ittata zakka ben Sayyidna Abu Bakr Makis on jonnaari diina Allah kanko jonnaino don nelaado Allah on kon mi tippa e modo ben don gebda regila Musaylamatul Kazzab yamama on don feeni to wi kanka di ko annabi on don kadi gerda ha Sayyidna Abu Bakr immini konu yahanimo o gerda ha on don kadi lutti e dum debbo go kadi bilejo kadi piyo wo cede wi kanyum kadi ko annabi no wi Sajjajatu Bintul Haris on don kadi be yey kadi combatu gollon on tuman monde mécréant on non joni faris room ontuma et puissance du mondial in al yahuda ben khaybara ka wete jericho don be mokondi be wadi pact be wiobe ar non joni be liba dina kam madina taydo kadi be sahaba be yahana ben don kadi o dun addi udditede iran ka wete faris don al gadisiya komba mo wona sama kalajo fekkere hitane no pirede sayyidna abubakar tay sahaba be lannay woni hunji be qur'ana be woddike ontuma ngo yamiri wal qur'ana re de winde de wade ka deri de itte ka fondoji hari qur'ana windaki ontuma de moba non de wada de kamilure ne jogide kono o do ne laado sallallahu alaihi wasallam fatagol makko gol ko ay hedun khawari je yalti sabay yanko be formi ari wari sayyidna usmana fe ondo lontan makko fitnaaji din fuddi ka dina ne laado sallallahu alaihi wasallam yande be fatino ko e tenere bimbire
dum ko nyande sappo e didi parandi mur seki ko fala yudde do jibinede ne laado nyalaane ne tigi no yeddondira ko woni ko buri lollude ko filla kon ko woni ne nyande sappo e didi parandi mur be jibina be faati kadi nyalaande wanden kadi siraji go wi'i ko nyande sappo e jeego siraji go wi'i ko nyande jeenay walla nyande sappo e tati be jibina amma faata gol mabbe gol yeddondiral ala mono sikkiti yo daru siratu ibn hisham walla on dara al arjuzatu al mi'iyya de deftere de imam ibn izzi al hanafi windine deftere sira ko haa e mayre walla da way constitude ay google c'est facile bay dum fo no jetta o kande ton la vie et la mort du saint prophète muhammad sallallahu alayhi wasallam ba woni be fatike den nyande den tenere sahaba be waawano be wattinde fi hen dum panique wadi madina no wodi taw sayyidna umar o safu no kafa kan o wi kala wiudo muhammadu ma yim teje mo dande ko bay o jangana ma qur'an o hetti hore makko innaka mayitun fa innahum mayitun o maaki abubakar walli lan hari dun do haqila ngori non de sikkude tun o yahi ka alla wano musa yahirno kala no balde chapande nay on tuman be kippi no joni fi wattingol be ko honno be wattinirno ne salam e kongol rabbidugol sayyidna ali yamaki nelaado no beli ka chambre ka be faati don ka chambre nene aisha radhiyallahu anha ko do woni ko be faati baawo be fooyi kambe nelaado be diisi sonnaabe mabbe be yo newnambe be seeno be belo ka yumma men aisha sabon dun aisha ko kecco on don waaway toppitaade be buri yummiraabe nayebbe sonnaabe newni e hore welaye nelaado adda ka yumma men aisha be waali don ko do woni ko be faati tundaaje sala mabbe barkinaado on hino awli tundaje nene meden aisha radhiyallahu anha ko dum woni ko be timmi sahaba be moobi no joni sayyidna ali yamaki men hebi panique ara nun dum ko hono men lotirta furene la don o wi men landondiri kame woni landondirde don meden polondira fisi en lotay sen bortay be chonki di lotay e sen wadata dum doygol nangi be don o wi ha mo be mabbe yodi kabe dani don be nani ewol no ewol arede ngannitina kala falaɓe hendade yiɗo ka YouTube no organisori yoɓe yo ka YouTube ɓe winde duɗe dina TV sigana yiɗo no windira ɗo ni bindol boɗe ongo yalta ɗon ɓe ñoƴƴe maggol tali hon kon kadi yalta e ɗon ɓe ñoƴƴe makkon sigana yiɗo no guerta ɗo ni ɓe wawa hendagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaji ka sen meɗe YouTube ton no timmiri eno organisori o yi ko ni windir ton duɗe dina TV so windirini on ɗaɓɓiti on yiye seno so on yiyimo o yiye bindol boɗe ongol ɗon no wi yon abono ñoƴƴon e maggol tali hon kon kadi yalta ɗon ñoƴƴon e makkon sigana yiɗo no guerta ɗo ni yewtereji feƴƴu ɗin on wawayɗi hendade aroji ɗin kadi on wawayɗi hendade ton kadi hino organise ɗon andi ka facebook ɗo organise ta ton noon on wawa yagol hara no organise e haray ɗon fala ɗum wiya ko karma ko karmi heɗoto hara ko yewtereji on ɗon tun heɗoto ɗon siko an docti mahmadouri bari e karma koɓe ɓe yetten ɓe hiɗen feƴƴina makuji muɗum ka facebook ɗo fo haara meɗen wasso yo on yon seena ka youtube ton waɗano min holiron ɗo ni abonne ɗon on ɓeyde heɓgo nafor inchallah.